wala ilya. I don't think so. You get belly. Yeah. Eh? No, my small sister, lovely sister. Yeah. Sister? Nah, You know why? Aba. They here. Ada yo tejam. You take it today. Dum fa langa dul. Nah. You take it. Armai. He kan ja. Do non ka kama. Awat ay kala ko fala la. Kala ko awat ta kala ko fala. Afami. He kan hari mo gomi mai. Wait. Ancora. Porte. Che se le titoli. Penjaja, Jantung. tapi sarlo wan. Foi bem, já. Euro. Sarlo ngipina wos. Fopo no tom, osso, fopo no tom. Te dê tomar fono tom. Aí de, nala tom. Menen kaddo meden Dakar do jaaj. Kono sonja ko hawa mu. Problem. Hebi problem. Sonja no ko no fogo woni. Surtout Dakar do. Menen kadi sarlon ton joni wela nay. Do joni peñu fof dum fo yitidi bay kam e wondo ni ay do no faade ka kono bay tunga ya hayde balde a hota woni de do balde ko du wadi Mi fokkitali de taw. na Mi fokkitali taw de. Bay tu mi naninde Dakar do. Sa tuyi jeeda heɓa mbuuɗi miɗo ɗo. Ni de. kono andi jaaja awa ay kadi dum don joni sa labbi do ka loza neso ko telen kel masaron to ko ton marsata mo andi ay do ka sa ay do ko jaaja wo dama ndawa ko yo sambo do woni andi do are an fayda bay le mi da bi to da donc do mi anda hara joni sa sen sede lo balle feddi hala to ndi wulangi mi nyamma na na ko ya hoto sarlo mala bira so do ka balle ga En wala ɗo. Wala mi ñanga ko ɗo woni. Ka mi ñanga woni ɗo mi wonta. Andi mi ganda ɗum woto mi ñanga to mi andi. Ɗo mi wonta. Ɗaɓɓanela ko ya guutoy to sokkoy. Andi Dakar ga mi mari guutoy hare ko place goto. Andi mene ɓe soode ɓe yaha sarlo ɓe yeeya min koye toon. Honno ɓenta ɗum e olof mi nana maire gaddu. Ɗum ɓennata. Sodnayi. koy guuto en ande ko en ta ko in place e koy ye koy no manki ni kila nebi kireme ɓe wo a yari série nde selana tillen no woɗɗi ɗo wakta mo kamase wakta kasi soda no manki guuto e koy mis on sodnayta so sodane e langadori mbuɗi poni ndi no waɗi ka 500 ga sode ñata na jajamano ɗo men ete andi koye woni famille mine sannon ton joni hay fafas fo ɓeɗa Dakar andi ka bay ko fenu wala nginde don jaaja mi da ko bittimma kayata do ni meden duwa e gudde do kadi yejjiday
min ka won non ɗo ɗum ɗo aw wonay de awa do hare o yiɗon ka wara mona kina probléme ngal amin ko fi do ta seetin ɓay wonnugol ɓe nguure haray mi seytinta andi jajama wonde yaltay wonde miñanga yaltay hankadi wonde yaay golle so heɓi kiriyam honto yeɗum magasta andi mi wawata yimɓe ɓe fof ko yaɗo appita o piyotede a faala continue ɗum ɗo ko ɗum mi faala mi naninde Dakar go marsay ɗum ɗon ɗo noon ko beeɗaɓɓa place ɗum noon ko bitiki marsata nder taabu gasata nder boutique jaji taba marsay bitique ɗo omi wonata ɗo a wawata daga suttu ɗo inna andinago yenen ko min haalti par ce que a wawata ɗo inna waɗa ɗo piirde ceede suudu goɗɗo waɗa ɗon piirɗum ceede inde ɗon ceede ko kata tun e kasara arsiki on aray arsiki on aray hakkude Allah min en fattaka ceede ɗon tawa no wonde si defama ñama ɗum andina kono fi ceede on en namtodirta ɗon awa joni mi ara mi waɗa ɗaɓɓanala kam piyoya wata noon de wata ɗon ɗon ɗo no amari mi yiiri ndu sonko ɗo ni wayi ɗo ni jawdi no ɗo ɗon noon tan mi ñama weɗa men ɗo wona mi piya ceede am ɗen kadi laɓɓitima ɗo ha mi ronki Lei ka gidi ɗo yigu to haran ngol ma e bimbi ala Quanto na yani? gore janno jombude mariama miɗon ko yigu to haran ngol ma Gore de man jombude ulu yettanda fay quanto na yani? ɗum woni paare ko pitta mariage o woni wadde Aye takina. Nda suda ndugo ko wona na dama na ko to. ko mariage ande non ko jangani mi sonko mo ko mariage fokkiti gore janno hoba ma mo jombu Sira fala inne ko go hana kan. Han no ko afokita. okay Andi kondo. Min la mapi bi so dangole ko nyama. Fala mo itade yalta ya. Heka yitere yalta le munde kono no andi welde mette. Nesa siki ko min trompa kama ko min jam foto da ko hore ma wonda hande kala ko migi hay sa wolal ne hedde mi anda parce que min andi wa ndene wure andi aya ko jibuda aya ande ko ngacca sa fala aware asikuda kidelen problem asikude awade problem ol atti dala ñew ko jibude ko fo aya ko min merci ko jibuda andi problème waɗɗa min no katala nge nder ndeyka la femme tan kono min la yaali safari sila moƴƴi feere sabbo mi yaa si weɗi manana min si mundi o ha o ma jetti si mundi o ha o probléme anike suuɗa suuɗ jewtude ngal kade suuɗ wiwtu lento probléme wiwtude kaso wallahi hakkude Allah mimi fokkitani sata nokkuni kala wala ma ni aperdinta min fusu wala parce que mi bonna fusu mo bonna hula hay so khatir binam e darnila ko awari ko toka
wallahi abusata hakku ni ala da tuni ko kaw tanga billahi ay sa bare wallahi ay miya Atu sabe. wannan kamera ya Atu aya atu aja. sa inna ya sun bulan da himbe aina na kuji patto yo fa yo suka gol ko yo Ala na be onu. awari ko do maso de jo sa yo sa inne ka gol bi da wala ya tujan ay mi wa andi no plan ji teresa awari ko to ma da su da yo Quero aceita, não? Oh, vai aceita, não? Ela fala aí, viu? Ó, não bianca de quieto. Não, você não ganha o. Eu falo. Dong ande ko wono do. Ande senda tay jango senda. Piji bui. Fe ya pone la mia nasi fita con fan. Donc ko fi moja ni fala. Me de gente. Donc ande ni nyam. Piji pus watela. Min kadi mi woni mutu. Kono tigi jonno piji ko do wanyirde nini. Ala welde bay fere ala. Mi fala tigi jon conseil na non accu. So yi hande mi do ko sabu mo ngoy fayda bay ngati yekiti. Fala. Sì, dentro. Fido. Fido non tu. Ah. Nani? Ora haja. Haja da ngati dilangan dede. Ko hondo wali. Ko ampul mo andude ko hondo wali. Hidang ngati ni mi hande. Dudo wayrno ko jombana tu. Ko woni grayo. Ko jombana tu ko say du wali. Joda gon takko a mawrira mini fiido Yankari ke ande tagaro timma alawo Yankari ke to hay sitai ni boni ni boni ma nga boni la hari am min ko minya ma wala ko de go fi parce que kan ko wali la fala ka en la wa ya ka kira hala ta yimbe ben wai Jono, oni la mufala voyage. Fan, sa jabi no, pino ko mama. Wada na.
so jaɓi min wonda e hoore tranquille mi hoore sutura si tawi noon kadi o jaɓaali haalaji ɗi fof no wowlede koye hoore amen hoore makko de dimanche min mi anda hoore ɗi binde pejji ɗon min noon so yeehi mi yewta e kaari a faami waade mo de conseil ɗoguji awa min nani ko wiɗama min nani so Allah jaɓi mi waaja ɗum conseil mo kadi anan hajja kono waɗi haalanan ko honɗum ay fi waɗa jangade ke yo hay fuy wala ka si juuti laaɓal si tawi goɗɗum no waɗi walla si goɗɗum no waɗa si juuti laaɓal woko wontiri yeeso bono laawake ken koɓe jooɗi contact ko na fos habbona Alpha. Kon waɗi? Alpha. Kollu. Kono Musa tama. Kuna Depuis yonde tuma? hande bi. Kono na de wula. Balbu fo. No fo. Nambere do wani. Musa handa kalawa. Ye. Por acá coebe. Alpha. Alpha. Yes, awa. Ni yani wadolan. Mi problem di hala. Laula. Na ya la la ni. Mi yani mado. Hala lo arde. Hala lo arde moƴƴano ayi e ayi ɓeeɗo no fotta ɗo no yewta fi yewtere nde ɓeeɗo kadi no fotta no yewta fi yewtere nde ɓeyo wippito yaha ayi Be wippitotoɓe ko fiyoɓe wippitotoɓe. Ɓe wonɓe wippitaɓe ko fiyoɓe wippitoto. nayi ayi ka Allah faabo ma de. Hala nami wonda darande. Ɓay min ɗo jokki nawna. Min narma radio darana. Darɗo haala fi wippitotoɓe e seerindiraɓe. Haala to fiyande haala on ɗo. hande no wono o holta ko haala goɗɗo e ceeɗel feere nde fenta hande sayɗa wola haala ma tan sappe ayniɗa nawna ha daka nawna Mi nawnana haalima. e Nde seedere goye nde fenta kono joom fe seedere nden on fenata ɗi duɓɓiti hayyata.
awa nangu ay no ni godo wola e tungo hola tako ko to kini ma hala problem ni ngarne on kamon ko ni hala are no holta no godo holta Jarat. Ayam. To ne goto. fiol Ari do est-ce que Milan nawni? jaga fena na na Oh. Mi nawni na hajo ko problème mo darde ya. problem on wonta Problème on ni woni mi do e jang alhamdulillah rabbil alamin. Ko mi wonno do fop mi do e jang ko mi dila mi andi. Anye de cede ma naate nder suudu. De wasara no nder du suudu. Utto ko do lande nder suudu. Kasara e problème. Kata ay kasara ko woni nder suudu ko fop ko alon de do. sa akino mi dana ma mitana ma sadaka no mofta ma Ta ittana sadaka feska. Milanda ko may ittana sadaka han milanda ko may ittana sadaka da. Yettu cede ma ya fi Allah me bakami wa. ati sa kilo ba ay no wala gawa ko wala no holta Eno tanana do. Andigi andari cede ma le ngandi tanana do. Ha joda nder do. Sa vedi da kander tana. Angka da kander tana. Asini tana he bilang ko wonda yelale do. Nin sedu wa hebu do wa. ma ni sa an mo biya ni Gasi anyu do men an he bore seda. Anyama ayare awal du fop ko mi. Simi bitana bitana. no ba forse obligatoire mai ta ko mi Nak do. Nak goto wonda ba ida nak. Tando no. alhamdulillah Ay na ba. mi de ko mi nyangan no ta mi nyangan no ta Talando lande ani kono. Talando la ayam e huwa ko futa fi lene dido. achamani mi kamanda godo kamera biyo chere kamera Pisi ka pia hotede ze mafu. Pia hotede ka goddo mo fali o sako makko ayne wado vaccine bobo. Da fali tumo sako mayne sirasi de hebu itira ko jara jarabe. C'est la tede. dan non to mi yuri ni ko program din e mi pia chere sai no a jaban a chere no pia na ma mi dal na sadaka bai no ngajaban ni mo mi mi nyangan no ta Yanda talando lande. Talando la. Allah ikkena ka pawga mu yaltine nder lusul. Ala na ranko me ba. aron ga mi mo nokku mi fuf kita mi do mi pia chere ko do Mu ya ton ko landaka. Kala ko goddo landi mo ko mu ya ta ko landaka o yata. Sina deedi no fewti himbe. Ko himbe no wonde tana, himbe no wonde kata. Wonde kata burama.